mini on min juurima o salmini dental ngal o juurima en e oɗo ñalawma aljuma moƴƴo e oɗo ñalawma aljuma moƴƴo min barkinorima on kadi o barkinorima en kadi ɗon no yettode wodni Allah yettode wodani Allah kala ko neɗɗo haalanaka andata kala ko neɗɗo haalanaka andata nelaɗo Allah sallallahu sallam wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi cheikhna ahmada tidiani o wi cheikhna ahmada tidiani radiyallahu taala anhu kala jiiɗomo ñalawma altine e ñalawma aljuma kala jiiɗomo ñalawma altine e ñalawma aljuma on malama daɗi kamɓe seydina cheikh oumar al fouti radiyallahu anhu seydina cheikh oumar radiyallahu taala anhu omo windi ɗum e rimah seydina aliyu harrazim albarrada albarrada on kadi ne windi ɗum e jawahirul kadi ene windi ɗum e jawahirul maani ɓeɗo noon hoolaɓe ɓurani ɓeɗo kamɓe kaali kaɗo haala cheikhna ahmad tidiani nde nani ɗum radiyallahu taala anhu ɗon no moƴƴuɓe ko hawniɓe o hannani gueɗal ngal e makko o wi kala khalifa cheikh tidiani ɗum waɗama e mum ñalawma aljuma e ñalawma altine o hannani ɗon kadi beele ene ɓeydo yajje dental ngal renda ha heewa ina renda ha heewa taw khalifa cheikh tidiani ala hen wasata muqaddameɓe gona lawol ngol gona hen o wi hay soko onon tan so on denti ne asallam ina e mon cheikh tidiani ina e mon juurodire e koye mon so on mbaɗi ɗum goto foof juurima ne asallam juurima cheikhna ahmada tidiani mbaɗa ko noon way noon ko noon ɗum wayi Allah addani en ɗo moƴƴuɓe men hande moƴƴuɓe men kamɓe fof eɓe ɗo hande eɓe ɗo en calminiɓe kamɓe fof en juurimaɓe e ngoɗo yeeso en barkinorimaɓe en ɓeydutorimaɓe en jettiri ɗum kadi Allah ɗum ɗo ko hunde moƴƴum ɗo ko hunde yettirtede Allah ɗeɗo dente alliyankoje ɗe ko ne sallam ñaagui ɗum Allah wallirimo ɗeɗo dente nde tawno omo yiɗi leñol ngol omo yiɗani leñol ngol omo yiɗi faabade leñol ngol goto e arifina billahi en omo tafsir alqur'ana nisif o tafsirta kanko omo tafsira ha o ari waddu he ha o ari e simore wiyetede waddu he ha to wiyata wala sawfa yuɗika rabbuka fatarda nde o wi noon omo huccite Allah ne sallam no huccite Allah Allah subhanahu wa ta'ala wimo ya muhammadu wala sawfa yuɗika rabbuka fatarda o deƴƴi o wi kalifam minne de mi andinma la arda wahidun min ummati fi nnari andu koye minnene mi weletake goto e leñolam he naata jaygol Allah deƴƴi jaabaki kanko ne o deƴƴi ɓe deƴƴiri noon haalaka on goto arifina billahi en wi o wi hatma andude nden maɓɓe deƴƴere firti ko Allah wi nani jaaɓi kono noon ɓe peññinta ɗum saka yimɓe fof mbasa wonde julɓe ngal ɗo dental julɓe joni Allah ina yurmoro ɗum ɗo ɗo gonɗen enen fof ko en yurmaɓe yarlaɓe yaafaɓe kadi Allah ne yaaforo ngal ɗo dental leydi ndi fof
leydi ndi fof e leyɗele juɗɗe fof e leyɗele juulɓe fof eyi so wayi noon yaajje ay so wayi noon yaaje ndeke yahoɓe aljanna ɓe kewat ndeke yahoɓe aljanna ɓe kewat ɗum ɗo fof ballal nelaɗo Allah ɗum sallallahu ɗo alaihi fof ko ballamiraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e men ɗum noon eɗen jittira ɗum Allah no feewi ɗum noon eɗen jettira ɗum Allah no feewi wonko Allah waɗi enen no feewi wonko Allah waɗani en no feewi eɗen coftiri ɗeɗo dente eɗen coftiri ɗeɗo dente goto fof woppa haaju mum woppa haaju mum e golle mum e golle mum woƴaka nguleki woƴaka ko toɓo woƴaka so toɓo fofof arat ara hawdite hawde hen rente Allah yiya en ɗo ne a sallam yiya en ne ɗa so sallam yiya en Cheikh Ahmad Tidiane yiya en Cheikh Ahmad Tidiane yiya en ɗum ko dokkal ko ɓural habrama kadi kala nde julɓe ndendi eɓe jangto Allah ene jangto ɗon Allah eɓe mawnina Allah ɗon Allah eɓe juula ene laaɗo Allah eɓe juula ene laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam malaikaji yurmede Allah ma jippo taroɓe kamɓe fof gonda e maɓɓe haɓe gayna soɓe du'ima ɓe mbiyana ɓe amin amin malaika noon koko jaabete wurtitake koko jaabete so sakama malaikaji ɗi luttoto Allah Allah ɓuuri ɓe andude to ɓe jaano eko wonno Allah wiya ɓe aha to jaano ɗon mbiya kalifam min de min jippi ko e leydi min tawi toon maccuɓe ma eɓe ndenti eɓe mawninma eɓe juula e annabi ma eɓe teddinma eɓe jangtoma jangto haɓe gayna Allah wiya ɓe holko ɓe paandi e ɗum malikaji mbiya mata kay ko ha jurmoɗaɓe Allah ɗi mbiyaɓe mata kay ko ha jurmoɗaɓe jafoɗaɓe onon yanoɓe toon ɓe ceediɓe ceedaniɓe dental mabɓe e zicru mabɓe e mawningol mabɓe Allah ceedoɗe mi yaafimamaɓe mi rimɗiniɓe e jeygol ɗum ene heeɓo e ɗeɗo dente mbaɗe ni nde noon ko en malaɓe nde wonno noon ko en malaɓe so wayini tan enen fof dogen payen toon en jittiri ɗum Allah yo Allah ɓooy nawnande en hono ɗi sifaji en ñaagui Allah yo Allah ɓeydane moƴƴere e kawral e arsige e sutura e newuya e aafiya e cellal e ɓalli men e kumtale haajuji men newnana jooɗiɓe men e ɗanniɓe men sabu barke Allah ene laaɗo mum halifaɓe men hande mawɓe wonɓe ɗo e dow leydi heɓe en ñaganiɓe Allah gurdam e cellal Allah ɓeyda gurdam mabɓe waddana en cellal ɓooyen yiideɓe ɓe ɓooya yiide en ɓe ɓooya naftude en ɓe ɓooya rende en ɓe ɓooya wallude en sabu barke Allah ene laaɗo ɗum barke Cheikhna Ahmad Tidiane en jetti Allah no feewi Allah rokki en moƴƴuɓe ha heewi hono mum weeɓani alano e aduna ɓennuɗo annabaɓe ɓennuɓe fof dañani ɗum ɗo hono ɗeɗo doke goto fof sippiranno tan ko wuro mum e ko taari ɗum so haali ɓen mbiya ɓe mbiya bolle puyɗe ɓe moƴƴuɓe ɓe jaabo mbiya minen annabi min nani haala ma no moƴƴi kono noon eɗen gandinma andu koy inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muhtadun inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala asarihim muqtadun andu koye minen min jogino jinnaɓe amen min jogino lawol ngol min ndewata ko ngol jinnaɓe amen ndewanno minen ko ngol min jiɗi rewde ngol min jiɗi ñemtinde koye ngol min jiɗi heddade ay moƴƴuɓe ko ɗum jabotono kono ngal ɗo dokkal ne sallam aduna o fo hawra ɗo ha Amérique leyɗele hefereɓe fo kewirani jumaji
jumaaji hande e nder Europe ɗo pari ɗo jumaaji nan toon ene toon juma pamɗuka yimɓe mum ina gona ka ɗo laabi 4 yimɓe ayi ɗum fof ko duwaw jaabaɗo ko sirrune a sallam joni ɓe tuuba koɓe batti wiide ɓe kuuli sabu julɓe ɓurti maɓɓe keewal ɗum ne kadi ko goonga ɗum ɗo fof noon ko barkine a sallam enen ɓeɗone enen en dañi moƴƴere Allah mawde en dañi waliyaɓe Allah ɓe ganduɗa hono mumen weeɓani Allah rokkude en Seydina Cheikh Oumarul Foutiyou mo ganduɗa ko mo men ƴiƴam men koye men jeeya koye mum jeeyaɗen ko e mum giwɗen Allah walli en nanande on e jaɓande on e rewde on e wondinade on ko moƴƴere Allah Allah kadi yaltini waliyaɓe mum woɓɓe abbiɓe makko e golle he e sifa o eɗen jaadi e ɓen en jeddata eɗen jiiɗi eɗen dewi hen ɗum ko seeɗa wonde enen ko en malaɓe en jettiɗum Allah no feewi Allah rokki en moƴƴuɓe ñemtinteɓe en jettiri ɗum Allah yo Allah juutnu en hen yo Allah juutnan en so barke Cheikhna Ahmad Tidiani en salmini seeremɓe arɓe en feewi immiɓe Fouta immiɓe ɗo e leydi he salmini on min juurima on ɗum duwanima on min ñaguima on du'aw moƴƴere wonde e monde en fof duwonɗen julɓe ɓe duwonɗen dental ngal e nduɗo lewru koorka ñalawma garwanijo ko aljuma o woni garwanijo e aljumaji he lewru koorka en jettiri ɗum Allah no feewi inchallahu taala ceerno men ceerno Ahmad Tidiani ne salmina on ceerno Madina ene salmina en kala julɓe arɓe gaɓe fof mo salmina dendagal julɓe arɓe gaaɓe fof omo salmina ɗum omo juuroɓe omo du'anoɓe omo ñagoɓe du'aw omo wondiniɓe e to gonɗen ɗo kañum wonko Allah rokki Sénégal sa yiiɗi mbiya kayri tan dañi ɗum sa yiiɗi mbiya ko Sénégal tan dañi ɗum kamɓe laamu ngu e seeremɓe l'islam ɓe kamɓe fof ndendi kala nde mbaɗen ndenduɗen honni ndenduɗen e sifaji mbaɗi hononi ɓe garat ɓe janta e men ɓe gonda e men ha golle ɗe gasa ɓe ballodira e men ha cakoɗen kamɓene ɓe jaaha eɓe duwana no feewi laamu Sénégal ngu fof no duwana kangu fofof eɓe duwana nde Allah renataɓe moƴƴinanaɓe joganoɓe jogitoɓe wallaɓe renaɓe sembinaɓe newnanaɓe eɓe duwana ɗum nden noon soɓe keeɓi ɗum tan enen en keɓat jaam en keɓat moƴƴere yo Allah waɗan en ɗum yam bisimilla makko ceerno wima bisimilla ma préfet min calminimo o salmini ha yetti président président de la république min duwanima kadi ɗon fof min duwanima dendagal membre gouvernement o fof inchallahu taala bisimilla makko no feewi bisimilla ma addani en haalde noon addi en ko rewde e ɗoftade yamirore khalifa mawɗo o ceerno Ahmad Tidiane Madina Gounass sa ɗoftimomo ko Cheikh Oumarul Foutiyou ɗoftiɗa sa ɗoftimomo ko nelaɗo sallah sallam ko Cheikh Tidiane ɗoftiɗa ceerno hamme jooɗiɗo ɗo ko ceerno Ahmad Tidiane tan woni ɗo eyyi guren dongoɓe naaɓe minen moon fof min mbiyata ko yen mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin saabu fayida suudu ndu ko ɗum ɗo wonno fayida mayru
dumaro noon tan ko haarewre Allah rewrude Allah noon suudu Allah ɗum ɗon e jeeya e mawninde ɗum waɗirde hono ndani hen e ɓawde noon ko yamirore yamirore waɗama en jaaɓi yamirore en nimsata e nder hen ceerno Hamme so darima ɗo o julni en ndaw ko foti wonde ndaw ko handi wonde sabu omo moti ɗum omo woni ɗum omo lomti ɗum o jangtima ɗo joni joni wonde yaaji diine islam o e tijaniya o ha yeehi France ha yeehi nokkuji goɗɗi ñande France darate darde aɗa dari nde ceerno alaji Mamadou Saydou neli ceerno Mansour ngal nelal aɗa tawa ngal nelal wadde sa nelama hande e nder oɗo nokku ya ardu julɓeɓe julna julɓeɓe ndaw ko foti wonde ina handi hen kala julɓe ne belti hen ala fo ceerno joom gueɗal mo weltota koye ɗum ɗo so wona mo gueɗal ala e mum saabu ɗum ɗo ko gueɗal Allah ko suudu Allah ko julɓe juulata hen dendagal Fuutankoɓe ene calmina e ceerno men ceerno Aliou Thiam ene salmina ene yanti hen ene yaadi hen ene duwi hen wuuro ngo ne andira noon kamɓe kadi ɓe gandira noon ene wayno ɗo dariɗa ɗo ko kanko dari ɗon ɓawde ko khalifaɓe Cheikh Tidiane lomtodirat kay eɗen jangi ko bindi mbi ko eɗen jaaɓi ko bindi mbi ko kala ɗo khalifa Cheikh Tidiane dari ko goɗɗo o dari ɗon onon gulen wuuro Ndongoɓe on dañi ko saɗi noon aljuma premiére hawra e lewru korka goto e men fof ne tongi ene ardiri sabu Allah ene notiri sabu Allah ene noti e suudu Allah ndu Allah walata ndu Allah ñallata sabu o hartojinani hen hol hartojinɓe hen enen rewoɓe hen Allah eɗen mbaɗa hen ko Allah yamiri en ɓuuri mawnude ko julɓe ene ndenda ko rewdude Allah sayyama julde azamul ibadati ko assala ɓuuri mawnude ko julɓe ene mbadda ko waktu Allah ɗum noon badduɗen ɗo kala ko julɓe ne mbadda ɗum badduɗen ɗo ma bayna jum'atin noon wo jum'atin illa mukaffaratun lizunubi wonani hakkude juma so tottama e hakkude juma goɗɗo so wona yaafede bakkat ɗum waɗi ceerno wi en enen fof ken yaafaɓe o fawi koye hadis rasul ma bayna ramadan wa ramadan illa mukaffaratun lizunubi wonani hakkude ramadana e ramadana so wona yaafede bakkat ɗum waɗi ceerno wi en enen fof ken yaafaɓe o haaldani ɗum waliyagal de o haaldi ɗum ko bindi e fawade hadis rasulu ma bayna wasifatin wa wasifatin illa mukaffaratun lizunubi wonani hakkude wasifa e wasifa so wona yaafede bakkat sen gayni ɗo tan joni takkosan so yoni tan wasifa waɗata ɗo kadi koko waɗeteno ɗo ɗum ɗo ko gueɗal reedu ɓundu foof ko gueɗal Sénégal foof ceerno Hamme minen de almuɓe ɓe Allah addi ɓe addi min tan ko almudagu kala ɗo diine nodda saɗa hattani jaaha seyyama ngoɗo wuuro so noddi min nototo hen oɗo aljuma hande ni no mbaɗɗa ɗo ni ceerno Bachir waɗi aljuma ɓennuɗo to ɓoggel minen dardi toon minen ceerno Bachir Mamadou Tidiane minen dardi toon hande waɗi yontere minen totti toon on farilla e nelal ceerno ɗum ɗon ko ɓeydare l'islam enen almuɓe mbatten haqqillaji kala ko ɓeydi diine kala ko waɗi kawrangal yo yimɓe tinno kawra hen nden gonen gotum ballodiren kadi ala ballaɗo e ɗum ɗo so wona almudagu wuuro ngo ceerno Abou noon wonno on min ɓuuri soccodirde on min kaldata so hunde ari ko jeyɗa wora jeykino jeyi tigui ko jeyɗa wora jeykino mbaɗano ceerno Hamme waɗi ni ay o wiya juule totte waktu o kala kattanɗo yo ara hawra hen o hattanani ɗo woni ɗo ni o ala cellal kono o hattanat e nder yamirore jamirɗo
hunde so dañi isnu selli kala ko waɗi isnu waɗa ruhu wuura so hunde ala isnu sellani ay ɗam ɗo kiram koye kiram ceerno Aliou Dieng min gari ɗo waktu sa naati ga a dañata noddinowo ñande hen ko min noddini taw hay goto ala ɗo noddinowo Allah itti watti ni ko ɗum wonno yidde makko kanko ceerno de ɗum wonno yidde ceerno Hamme ɗum wonno yidde ceerno Amati Diane ɗum wonno yidde gurel ndongoɓe ɗum ɗo wonno yidde ceerno Mouhamadoul Bachirou Tall kamɓe fof ɓen ɗo jooɗi yo Allah hokku en noon rendirde sabu Allah wondirde sabu Allah nangodirde sabu Allah yiɗodirde sabu Allah almudo tijjane e almudo tijjane foti tan ko nangodirde foti tan ko yiɗodirde eɗen jorti kala ko duwaɗo ma Allah jaabo hol sababu o noon en dendi e suudu Allah almami ko goto tan kulɗo Allah o sa yiɗi gona caggal wa jaalna lil muttaqina imaman kala kulɗo Allah sa yiɗi gona boowal an woni almami wa amma julnowo o on ko muktadi ko ñemtinteɗo tan so taƴrama tan en duñanmo gadden goɗɗo ɗo ceerno Hamme darino ɗo joni ay ɗo hutbinannoɗo so won gantu falimo en puusanmo tan gadden ceerno ɓan mbiyen yo daro ɗon jokkitana en ko ni tan waɗi ceerno Hamme anne yo Allah hedde ya ɓooy joganade julɓe ɓe ko joganɗa julɓe kalmi ɗo noon kalmi ɗo koye konngol nelaɓe ceerno Ali ceerno Ousmane to jimɓe ceerno Baydili ɗo to beele kamɓe lomtino e ummorade toon wa amma minen komin fof kala ɗo min tawi fof komin fof foye fof hefoñi jaadi aminen e nder toon zahiran wa batinan ceerno Demba Ɓoggal yo Allah yoɓe moƴƴere ɓesgu almudagu wuro ngo aksaru minhum ko ɓuuri hewde e maɓɓe koye juuɗe ma rewi jangguina ha wawa ha wona almudo ha timma ha yooɗa mbiya yo goɗɗo sinkoroyo heewi arɓe Fuuta taw ko an jangguini ɗumen so janggi ɓe a andat ɗo ɓe gummiɗo koɓe jangguinaɓe kono aɗana heedi caggal aɗa yeedi rahimallahu noon man arafa qadarahu wa waqafa dunahu yo Allah yurmo neɗɗanke ganduɗo no fotiri o woni less fodde kala mo Allah addi ɗo ceerno Hamme hamin darduma darande ceerno Amati Diane ɗo dardino e jinnaɗo ma ɓe dari ɓe lewi ko ɓe lewi ko gonɗon babun min abawabi e reedu ɓundu gonɗon damuɗe ɗe neɗɗo noon watul buyota min abawabiha yettande on Allah ko Allah waɗani on gaako haɗata min hebde komin keɓata ko haɗata min wonde komin gonata ko addi min ko ɗaɓɓude ko julɓe ɓe gari ɗaɓɓude ɗo ko kala mo Allah addi ɗo yo Allah yurmo ɗum moƴƴana ɗum yaafo jinnaɓe dental ngal ñiiɓa ha yawmal qiyama dental noon ñiiɓirta ko arde nootede juule wirde dhalika waman yu'azzim sha'aira allahi fa innaha min taqwal qulubi kala mawninɗo suudu Allah ko sifa on en ɗon jooɗi minen min juurimama ɗo mbiɗa ɗo juuriɗa heddiɓe min ɓeydorimama ɗo poɗɗa ɓeydorede ɗo min jokkorimama mo poɗɗa jokkorede ɗo kala goto e amen ɓernde mum ene yeedi ene hiɓidi ala ko ɓuuri ɗum ɗo yodde ene deeƴi ene yaari no foti yaarude yo Allah jaɓanen ko jaɓa ene weeɓi andude hunde so waɗi sakina tan jaɓama yo Allah kala hen bannoɗo fodde mum e suudu ndu onon ɓesgu wuro ngo Allah yi ma yoɓ man jaala dirhaman fi baytillahi banallahu lahu mi'ata baytin fil janna sa itti mbuɗu gotu a waɗe suudu Allah mahanma temedere suudu aljanna mboɗo andi kadi nduɗo suudu kala ko jiɗɗon sinkude hen mboɗo wawi settade kettunoɗo hen onen ɗo kala ko yiɗa waɗede o fota o nawa ha Wourossogui o wiya ceerno ni de min jiiɗi waɗire ceerno wiya ɓeyde hen ɗum ɗo ɓeede kala no suudu ndu yooɗiri ene yooɗi ɗum noon gandon ceerno Aliou nen ɗo ceerno Mouhamadoul Bachirou nen ɗo ceerno Amati Diane nen ɗo Tiwawon nen ɗo Kaolack nen ɗo ala e cuuɗi mawɗi ɗiɗi ngala ɗo so wona taw ɓernde ma ardanaki ɗum li kulli muta'arridin minal buhuri wal awani
kala garananiɗo nen ɗo ceerno hamme yimɓe ma jonodira aɗa lomti minen fof ɗo Allah darnoma ɗo min de mboɗo yona Allah mboɗo yona nelaɗo mboɗo yona Cheikh Tidiane mboɗo yonano Allah waɗiri ni minen hamin ñaagui duwaw assalamu aleykum wa rahmatullah tawtorede uddirgol juma ɗo Sinthiou Seydou Ndula no mbimi tan ko arde tawtorede arde jabade duwaw arde tawrede e baraji ɗi sabu ko ɗum tan keɓɗen ɗo e nder aduna ko yettude tan bandiraɓe ɓe arɓe tawtoreɓe ɗo ɓe gila gummiɓe Fuuta ɓe gummiɓe Goudiry gummiɓe e nder ɓundu kala hoto neɗɗo wawi ummorade en tout cas jarama en calmini ceerno men ceerno amme ganduɗa mataw woni duuɓi gila 2009 ha joni nden Allah waɗi min gandodiri ɓoyi kadi tawtorede ziyaraji toon to Aynumade woni khalifa moƴƴo no yimɓe mbini ka gonɗon foyre e nder ɓundu jagontoma tan yo Allah juutno balɗe makko Allah ɓoynuɓe ɗe jeesa men ɗo ko wiide tan gummaniɓe ha fewnide nduɗo suudu Allah kamɓene ko yo Allah yoɓɓe baraji ɗi ko ɗum ɗo woni faaro diine men ko ɗum ɗo woni faaro julɓe ɓe en gandi joni aduna hono lelorini ñande kala ko musibaji ɗi ganduɗa hay goto meeɗano sikkude ko ɗum gonɗen yiide joni so tawi noon on ummiɓe pour daranade jama e jumaji ene pewna ɗum ko hunde mawde maagol jumaji noon ene moƴƴi hande alhamdulillahi rabbil alamin juma o heewi kono noon eɗen ñaago kadi so hande ɓenni kadi suudu ndu konti kadi ene heewira noon maagol ha yooɗa après ene udde ɗum kadi wona ɗum woni fanare ko heddi ko toon ko ñaagade en tout cas kala sukaɓe ɓe ɓuura ɗoftade jinnaɓe ɓe ɓuura tottude horma seeremɓe ɓe ko ɗum woni ko nafata en ɓe ɓuura rentade won gueɗe ɗe ganduɗa koɗe ɓe kutortede ɗen gueɗe hande gaddata musibaji kewɗi e nder diwanuji he ñawaɗen seeremɓe ɓe ɗeɓe ɓeydata duwaw saka nde Allah ɓeydata jaam e nder leydi ndi saka nde Allah ɓeydata jaam e leyɗele taariɗe hen ɗe ko Pulaar wiyata ko bone koko wiccata laaci so tawi wonko woni e gure taariɗe ne ñaagoɗen yo Allah yuppoto ndiyam ɓurɗam sago soɓe dañi jaam tan enen en dañi jaam enen fof ken bandiraɓe ken hoddiɓe ken julɓe ko ɗiɗo konnguli dabɓude jinnoɓe weddade en allahumma salli ala sayyidina Muhammad